en puɗɗorima yinde gueno joom baɗe bawɗe joom yurmede heeride yurmede tedinde kajorowo kala koye won tan laato itude gotago muɗum ha jako ballal tagɗo windere fay foof e hoddir mum en juuli e ɓurɗo ɓurnaɓe cuɓade ɓurɓe kala tago no ɓurdi ɓurɓe hajade ɓurɗo ɓurnowo kala ɓurɓe deke ɓuure ɓurɓe tan ɓurnaɗo bajjo aminata koto suuɗo abdoullahi cuɓaɗo windere timmode annabaɓe e nulaɓe coɓɗo pafal nuli annabagu nunɗuɗo e hoore mum ko adi nulal nonɗini nulal ruttorde e jawto kisal sa satti gaddade yeeso geno tumade goto fof jaɗonɗude hoore mum bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe fulɓe kala to mbawɗo wonde dow lawol leydi ndi nanon fulfulde min salmini on en gari ɗo hannde e mbadi jewte meɗen hono yewtere meɗen olel pulago tawi eɗen gandi eɗen gonno e jewte ko fate hono pulerewal ngal ganduɗa en puɗɗinoma hen jewte ɗiɗi ne heddi yewtere tataɓere so ɗaɗi gonti buruti jomumayde sellani kono en waɗat ndeɗo yewtere yowre ha garten e ndeɗo yewtere nde ganduɗa eɗen mbaɗa ɗum hakkude laañi saabu rendude weltare e leydi Sénégal e ko heɓa toon ko to banggue kuɓeri gueldiji Afrique tawi eɗen gandi ndiɗon jeenari gueldiji Afrique ɓe keeɓi ɗum tawi ko polgu mawgu wonande leydi ndi wonde ngal ɗo potital manggal wonande leyɗele Afrique tawi eɗen gandi fodde 54 walla 55 leydi ene ndentino poɗodira ɗum kamɓe jomiraɗo hokkiɓe huune e ndeɗo hitande hebde ɗum tawi eɗen gandi guila hitande ujunere 1950 eɗen gandi nde ɗum ɗo sosa faade joni Sénégal meeɗa nawde hay lawol gotol ko hikka woni bulede mabɓe nawde ɗum tawi kadi huune o jomiraɗo o rewni ɗum koye oɗo kippu mo ganduɗa ko sukaɓe dariɓe kadi ko wawɓe yimɓe foof cettani ɗumen bawal mumen tawi kadi ko nanggodirɓe tawi kadi waɗɓe fayidagal manggal tawi kadi ko teskaɓe to banggue neydi mumen to banggue golle payodinɗe ɗe ganduɗa enen gone e dow mumen tawi kadi eɗen gandi wone o kadi jomiraɗo o rewni ɗum koye gardiɗo leydi Sénégal hono Macky Sall tawi e nder ndiɗo mbadi eɗen mbiya yoɓe jogoro jaam yo ɓesgu Sénégal foof jogoro jaam eɗen gandi so tawi ɗum ɗo heɓama e leydi ko nafoore mawde kadi ne waɗi batte ne waɗi gartam mawɗam wonande leydi ndi to banggueji kewɗi ɗum ɗon noon foof eɗen ñaago jomiraɗo o nde waɗat hen barke han mbawa naftorade ɗum no hannirta ni hen ko yidde artu tan seeɗa e wone gueɗe ha timti noon to banggue hoorejo leydi ndi wono Macky Sall saabu en kaalino guila e duuɓi ɓennude mbiɗen ko joom wune te ɗum ɗon ene ɓeydo feñje e kala saaha saabu sen teskima ujunnaji ɗiɗi 15 faade ujunnaji ɗiɗi 16 eɗen gandi hono ngaaluji mawɗi jiitama e nder Sénégal ha timte gaz e pétrole tawi ko ɗum ɗon koye nokkuji kewɗi certuɗi tawi ɗum ɗon eɗen gandi ko nafoore mawde wonande leydi Sénégal e kuccam muɗum to banggue ɓamtare mum to banggue faggudu so en jii hande Dakaru e nder dendagal Sénégal ni hande to banggue waylare muɗum e ɓamtare muɗum to banggue gueɗe mbaɗaɗe hen tuggude laabi mum tuggude faggudu mum tuggude gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa oɗo gorko biyeteɗo Macky Sall waɗi ɗum eɗen gandi ko firti tan ko ballal Allah kadi e rokkudemo wune ɗeɗo golle e nguɗo gardigu kadi wune o so heeɓi eɗen gandi Sénégal naaɓe foof keeɓi kono noon kadi pulagu heeɓi wune wan noon sinno wonno wayanno taw wona no wayni ene wawno wooda no yiira wiye fulɓe ko ni mbay saabu eɗen gandi won dariɓe tan e ñingde won dariɓe sey fidde ko fate pulagu kadi won anɓe moni kanko hoore makko to gañirimo ko wonde mo pullo nde ɗum ɗon noon firti tan ko jomiraɗo o jumata kadi kala ko waɗi tawat ko o waɗiri ɗum koye dow belaɗe makko taw kadi ala mo waynoto hay goto won noon o yenetake kadi hay goto kadi wawa heptirde ɗum doole muɗum koko wela ko tan ko ɗum waɗata ko kanko welete hunde o wi ɗum yo won laato ɗum ɗon noon firti tan ko ɗum ɗo en lendi belamma ka kadi ñaagino jomiraɗo o nde waɗata hen barke en jogoro ɗum jaam leydi Sénégal ndi foof yito hen hoore mum e kadi en jarni kadi dendagal bandiraɓe foof en mbaɗi kuptidinde eɗen gandi ɗum ɗo wona hunde wemde kadi no mbiɗen ni dañde ɗum ene wona hunde wemde e ɗum ɗon noon firti ko so tawi jomumen dañi ɗum ene poti tigui tigui weltanede en poti weltade hono noɓe mbaɗini kadi no mbiɗen ni eɗen gandi won hewɓe darinoɓe
e oɗo saaha wonno jiiranno ɗum walla wonno jiiri kadi ha joni gueɗe ɗe walla wonno jiirno gueɗe ɗe jara tawi jarani noon tawno jomiraɗo o eɗen gandi ko kañum no mbiɗen ni kala komo waɗa ko kanko wiyata yo won tan laato saabu eɗen gandi won leyɗele darinoɗe won ardinoɓe darinoɓe tawi ko daranino ko wona ɗum jomiraɗo waɗi to banggue pulagu ngu to banggue kadi oɗo Macky Sall mo ganduɗa ko heeɓi ko eɗen mbawi wiide ko pulagu heeɓi ɗum won noon no mbiruɗen ni sawino wonno wano no wawi taw won ñawore wonde e ñawete no saabu eɗen gandi won darinoɓe e ñingde pulagu tawi ko ardiɓe leyɗele ko nande G5 Sahel eɗen gandi won ardiɓe wonnoɓe ɗo ko nande Abdoul Aziz gonnoɗo to Mauritanie o to nangue IBK to Mali ɗo ha nande ko nande gardinoɗo Burkina Faso ko nande gardinoɗo Guinée o e ko nande gardinoɗo Tchad ɓeɗo foof hande natti iwi e laamuji te hewɓe mabɓe kala hen mo maya en ene wayno iwri ni iwri kono soofi kadi hande ene wayno woni koye dow ko yara firti noon ko pulagu ngu ɓe gañño ngu walla ngoɓe jinno tun winde ngu walla ngoɓe pawanno ayibbaji bonɗi e ellaji bonɗi jomiraɗo o jaɓani ɗum kadi jomiraɗo o eɗen kewi wiide ne yiiɗi pulagu saabu eɗen gandi ɗum ɗo ala keedanɗo en ɗon sona kanko kadi ko kanko jinggani en ha juuri kanko kadi walli en walli pulagu ha ɓeɗo foof hande gummi ɗon hay sinno won bonɓe woɗɓe keddi kono ɓeɗo kam hande natti wonde ɗo hene jeehi jomiraɗo itti ɗumen ɗon wonno ko kanko tan wawi kanko jeeyi laamu kanko lamminta mo weela neɗɗo wona wiyoɗo weela tan mbaɗa laamu ala ko kanko suɓoto mo lamminta o lammina ɗum so tawi noon a fewni a moƴƴini no Macky Sall en ni joom yimɓe foof belto hen beltonoma so tawi a bonni kadi yimɓe foof kadi basa weltanade mo jomiraɗo kadi wasa weltanademo kadi mo wawi ittude laamu ngu taw ala ko mbawɗa hen ɗum ɗon noon eɗen ñaago jomiraɗo joom bawɗe kattanɗe o tan nde pulagu yirto hoore mum e ko waɗete ko nde pulagu daroto kadi wona neɗɗo goto daro kadi e caggal yimɓe ɓe ganduɗa semmuɓe o waɓe no Macky Sall en tawno wonɗo heedani en wonko darani en won kadi won ayawu ngo rokki pulagu eɗen poti weltanade mo e nder ndiɗon baadi kadi eɗen beltanomo eɗen mbiyamo kadi yo jomiraɗo junnu balle moƴƴino battani wan noon eɗen gandi gurdam makko ne waɗani pulagu nafoore kadi eɗen gandi kadi ko joom wune e wune mo kalden ɗo hen o so jomiraɗo o junni balɗe ɗe eɗen gandi ma wuneji goɗɗi kadi maw dañ ɗum gaga ni lamade leydi Sénégal eɗen gandi kuccam makko ene waɗi nafoore no fewi nder Afrique ha ni e nder aduna o foof ɗum ɗon noon eɗen ñaago jomiraɗo o nde hokkatamo juɗɗe balɗe batan moƴƴe hokka Sénégal naɓe foof naftorade ndiɗo kuberi woni ndiɗo jeenari dañadi tawi eɗen gandi ko nafoore mawde kadi gartam mum e gartude muɗum ma wonan dendagal Sénégal naɓe ene mbawata naftorade ɗum yiita tan koye mumen ɗum noon ko ɗum ɗon jinnuɗen jarnude dendagal Sénégal naɓe to mbawi wonde e ko heeɓa ko e weltade en e rendude mabɓe weltare e ndeɗo hono ndiɗo jeenari dañadi e ñagade jomiraɗo o kadi nde ɓoynata ɗum nde hokkataɓe kadi ɓoydata hokkudeɓe wuneji baɗirani hen ɗum noon ko ɗo kaddiren ɓe moɗon ko kiɗo mon Seydou moon Mamadou Saydou won to banggue gaciɗe noon toon ɗi noon ko Malick Dia mo haytinde Jowro Sambe naɓe o hañum hayranno en toon en mbiya on yo en bone jaam haala gongol mbawi jokkude jewte meɗen Olel Pulagu so keno haaji